mari solli di barka oɗo mari nayi di barka. hande jango ɗo wadda noon himɓe tilimɓe bako wowi hande bo en ɗo wondi haɗɗo be tilimɓe meɗen ɗiɗo goto daga Bamako Mali on man warani en ɗum debbo ɗiɗaɓo majum bo ɗum Amadou Bakary e ko hande jango wolwanta hande jango ɗo ha wolwango haala ko larani gargajiya ngam majum miɗo ha jaɓɓagoɓe goto dow goto. Aissata Sidibé a jaɓɓama ha suudu ndu hande jango. mi yetti assalamu aleykum bandiraɓe am fulɓe e Cameroun. miɗo wiye Aissata Sidibé komi malien mi styliste ɗum ko wiyata dow ñongo et puis encore mi présidente association pullo debbo ɗum woni fulɓe rewɓe mi présidente muɗum. awa min gettima be warugo ha nder suudu baba. Amadou Bakary bo waɗo moɗon ha fahinta Ahmadou Bakary min jaɓɓakema ha suudu ndu hande jango. mi jaɓi assalamu aleykum mi yetti on ɓe jaɓɓako am fahinta ha suudu TBS ha dedei siriya men kayen mbowi waɗugo hande e janggo ɗuɗɗum ɗo wiya wayriyam ha dedei siriyaji man amma min kam mi wayrayɓe ngam wayrego ɗum laati to ɓe giyatano am sam miɗon no wanga wakkati feere dedei ɗum min ganno tilim ɗum ɓe lornanno ha dedei yakeji kuuɗe amin ɗe sali e jotta man bo min ɗo tokka wato dow komin ganno man ɗo min ɓesdan yago yeeso wala komi fistanta on kadi on nattan mi faamuko ɗum. Naam e mbadiɗɗiraɓe mi tammi on guide de wondaɓe haɗɗo be maɓɓe min soggiditta wato soggorde meɗen nde ɗo wato sappinde wato al'ada be wato tabital al'ada bana en mbiyata ko ma tabital pulaku ko tabital fulfulde no girruɗon fu mbi on ɗum majum fina tawa kanjum joƴini amin haɗɗo hande be Aissata Sidibé. Aissata Sidibé moyjo woni Aissata Sidibé? Aissata Sidibé woni Aissata Amadou Sidibé e Aissata Hamadou Sidibé e Aissata Aminata Cissé. mi malien e mi pullo ɓi pullo tanirawo pullo mo joom ɓiraɗam e miɗa jeeya mofti nder Bandiagara mi pullo ɗo fa hoote. Naam. Amadou Bakary hawtade be wasilaji saluɗi ha ko en andi ha dede ko ɓe hokki en julde nagge wato ha nder Cameroun ɗo tutawal majum ɗisama ko yata wato lebbi 12 ha wato berniwol Gawdere ngam majum miɗo yela fodde ko en fista goɗɗum feere be Aissata Sidibé en jahan en dara seɗɗa dede ko sali wato ha nder berniwol Gawdere ha ko larani wato julde nde nagge daren ma.
Naam derɗiraɓe on daari hande de wasilaji ko sali ha gawdere Aissata hako larani hande e julde nagge fodde ko en jaha yeeso Aissata ɗum yi hande an a waɗi wasilaji hande ha ko larani wato tummuɗe peefaɗe hande de koliji ɗi a wati ha pawne maɗa e ɗumejum goyima be waɗgo ko nandi be banni ko waɗi kam wadde ni fina tawa neɗɗo ko pinɗa so tawɗa ɗum fay so ɗum boni ɗum bonɗum no anka ɗum moƴƴude ma wona haala sa Allah wallima yiɗima waɗima pullo a fina tawi a pullo anka a ñaaɗi Allah na yiɗima par ce que a iwi iwdi moƴƴiri a hana hersirde ɗum aɗa hani holtinde ɗum hande ji fina tawaji kewɗi andara majjude ko sabi majjinen fina tawaji meɗen ɗo ɗum joni hoɗum ɓuri ko ɓuri ɗum ngarɗude ɗon joni e debbo homo lannunto fa ɓura joni no goɗum no ɓura Aissata Sidibé kammari hoɗum wona dannewol wona ngari kammari fina tawa o ɗum warde e kotone ɗe mi fa warde e kaŋeji ko gattum ko e allubanaji ɗi e warde tumbude kosanɗe ñeñaɗe fa ngarɗi andi sa yiɗi hoorema a andi hoorema ko tawɗa ko a tinnoto jokka ɗum kolla ɗum nden a wawi ñaƴude les bandiraɓe ma a wawi ñaƴude les siŋaji heddiɗi ka sa yeggiti hoorema a yeggiti to iwɗa a anda ko woni iwdi ma a anda ko woni fina tawa maɗa mi wawi wiide a perdi a majji wala laamiɗo wina maayi laamiɗo ya maayi nani kay donc mi yi ɗum eɗum jogui importance ka min noon ɗum Allah hokki kan ɗum gila mi peetel ono mi peetel gila e cukako am ni min tan mi lannorto gila mi anda fay hunde fa hande Allah waɗi mi ñooto e nder golle stylisme wonmi ka mi wiya alhamdulillahi rabbil alamina mi yettan Allah e nuraɗo mum kammari ɗeɗo kotone e ɗeɗo fina tawam o yidde ɗum wat so duniyare fu yiɗi kam hande donc min mbiɗe ñaƴari fina tawa mbiɗe ñaƴano ɗum mbiɗe yiɗi ɗum mbiɗe ñayra pulaku to pulaku woni fu toon gonmi nam e Aissata miɗo ñaƴana wato miɗo jingana e pulaku bana wego Ahmad Bakary Ahmad Bakary hande ni a yi hande ha joɗodugo ma wato be bana oɗo tilimɗo wato mo e Bamako wato e Aissata Sidibé hande joguitiɗo wato fina tawa an bo a jinganowo fina tawa mi andi mi jinganan fina tawa nden bo hande ɗo seyo mi wontiri ha mi wala wato kalimaji ɗi mi wawata wurtingo seyo am hande yidugo goɗɗo on pullo bo am gonɗo ha Mali o wara min ɗon gondi nden min bolwan wolde woore to min ƴamtotiri min keftan mamaji amin goti ɗum ɗo ɗum seyo masinta ha am e ban fahin tawgo wato minin fulɓe o wona Mali o wona Cameroun min pat ɗabiyaji amin goti kuuɗe amin gote pulaku amin gotel to kanjum ɗo ɗum seyo manga kanjum min ka wato mi heɓata kalimaji ɗi mi wawata sikkugo ha dedei no mi nanirta seyo man e Aissata Sidibé en artande onon e daroɓe mbadi DBS tata yejjite de bindi moɗon on windana amin min jangana non de ko salata ha wato less mbadi amin wato mbadi ndi DBS TV fodde ko nen Aissata Sidibé e hande de koliji ɗi min giri e ɗe tummuɗe peefaɗe hila jogui hay jollohoy ɗum ɗon ko ɗihoy gokkoy e ko en andi wona horde feefade ɗum ɗon fof ko mamiraɓe meɗen joguitirino ɗum fi kilantaji mabɓe ɗin e tawti noon an ha joni hila jogui wano ɗum ɗo no inne wano yonkorde piiji goɗɗi ɗin ɗon e ko on no waɗirɗa joguirɗa ɗum ɗon ha fayda fewde ɗo ni a andi yaafa par ce que kulle noon ko helata noon ka andi hunde fof ko jiɗɗa e aduna to mbawɗa yaade fuu min mi wawi mi naɓi ɗum ha nder leydi iraneɓe ɗum nasara est ce que iwde Cameroun warde iwde Mali warde Cameroun ɗum hana tiɗorde kam surtout Cameroun leydi pulaku noon mi wawi waddugo ko am mi wawi mbiɗa tawa ɗo ko Cameroun ɗiɗo Mali mi ummidi ɗiɗo fu Mali mi ummidi e ɗi mais ɗum ɗo marwa ummidi me ɗiɗo
fuu so ngaddumi ɗum par ce que enen fof en gooto en fof el aada gooto en fuu hunde wotere ñayrente donc pulako fof ko gooto noon donc wonɗi tawmi nder Cameroun ɗo wonɗi ittumi e nder Bamako ila hollutude noon daraja muɗum kañum nam Aissata Sidibé ka wolata ɗo innuɗa ko a ñotowo e ɗuuɗi heewi en anndi a wiya ɗo ardani bo hannde ko laarani wato rewɓe hannde ko nanndi e maɗa e ɗumejum hokkima himma wonango wato ardiɗo rewɓe ko ma ha waɗugo sana'aji goɗɗi feere ko waɗi so mbiɗa waɗa ñotogol e golle muɗum mbiɗa jogii atelier am de couture mbiɗa waɗa ɗum e par ce que min mi wi mi daraniɗo pulaku mi ñayre pulaku mi yiɗɗo no pulaku yarta yeeso dingande ɗum donc mi ƴeewi mi tawi ley pulaku o rewɓe fulɓe miɗen tampi miɗen jogii sukullaji min ngala walloɓe min ngala tomin kalata ɗon tomin wowlata donc rewɓe fulɓe ana mari probléme ngaji kewɗi dow ɗum par ce que andi pullo debbo fulɓe eɗen jogii diina eɗen jogii semtende donc fulɓe rewɓe amete law gila ɓe jonayi ɓamede ɓe anda fay hunde ɓe natan e dewgal ɓe wara ɓe wona toon ɓe waɗa ɓiɓɓe tan ɓe andana duniya ndu hay fof ko yarata hen donc ƴeewi tawi enen hakkillo men ana ɓuuri ɗum andi pullo so janggay ena jogui hakkille wona haala so janggi ndem ɓuuri ɓeydan yaade yeeso donc ƴeewi ɗon rewɓe fulɓe ana mari ɗon probléme ɓe gollata miɗen jooɗi ley suudu tan min ɓamete law min gara gaɗa kilanta a waɗan ɓeyndu tan timmi a wala golligal donc ko woni mi wi e debbo pullo ɗum ɗo association pour rewɓe fulɓe tan no wallirte wonɓe nder ladde e fa so Allah walli en ɗum laatake international mbiɗa yiɗi par ce que ɗum fuu ɗum haala pulako o ni dow muɗum woni andi pullo debbo ana jooɗi ley suudu tan gollata yata sella golleya donc ɗum nattiɗi miɗen kaani kay hayso min jaltata sella min gaɗaya min golleya ɗum min kuwoya miɗen kaani wallede yalla miɗen keɓa gollirɗe nder ha suudu amen andi debbo waɗnaka yaltugol min mbawa yeddude diina par ce que sa wiya pullo ɗin ɗo fof won nder pulako min jeddata diina ɓe worɓe muɗum hokki ɗum e ɗuɗɗo e yalta ya golla so gorko ma yardike aɗa wawi yaltude ɗaɓɓita kuugal golla so Allah waɗi gorko ma yiɗa e ɗum hande aduna o fini yona ko ɗo mbiya a yalti a golla a wawi gollude ha nder suudu maɗa ɗon nder saade ma tawa yaltay donc enen mbiɗen mbawi heɓde machine ngaji yogaɓe so ekkitike ñoongo yogaɓe ekkitade e sabunde moƴƴinde sabunde en eɗen jogii ɗo artisan e ñañoɓe peeji golliranɗe juuɗe fa heewi ɗe Afrique rewɓe Afrique jogii ko wawi wallitirade andana aduna o fina neɗɗo sa gollay a wana fay hunde a marete donc hande ɓe hani wallude minen rewɓe surtout rewɓe fulɓe worɓe amin e babiraɓe amin e bandiraɓe en worɓe ɓe acca min golla hayso min jaltata min jaa sella min golla ɗum wat so association on mbimi association debbo pullo no fulɓe wallirte andi so debbo wallama galle wallama so galle wallama dende wallama so dende wallama leydi ndi fuu wallete so leydi wallama duniya wallete donc debbo goto wallugol muɗum ana wawi wallude aduna fuu Aissata Sidibé ɗum ɗo ko wowluɗa joni ko a wi kon ko ɗum ɗon yalti e hadis annabijo ko wi kon ko debbo woni aduna ko wiɗa konko si debbo wallama ko ɓay ko kanko woni dundere nden ɗaɗi ɗin ko kanko ko fuɗata kon haray kadi licce muɗum no finna e pindi haray rima funkalloje ñameteɗe ko ɗum ɗo fala ɗen Ahmad Bakary
e hawtade be Aissata Sidibe o wolwan en haala ko larani kawte ko'e hande be kawtal mabbe ngal be wiata wato kawtal ngal pullo debbo bana no o wiri kanko ardani ngal ngam majum hawtade be ma Aissata Sidibe miidi en jaa en darade de fiji ko sodel ko kawtal ngal pulako ha lesdi Cameroon do wada hade de yaksiji mudum daren ma kawtal ngal ko do wada ha Syria kado ɗum jamdi gotel e minti sappo e gelle on ardiɗo lesdi Cameroon Paul Biya yetti ha jawleru jaɓɓama to saare laamu lesdi Cameroon ha berniol Yaoundé ngam hofnego barka e hitande hesre hawtade e wakili en soja en e mawɓe woɗɓe taweteɓe ha nder lesdi Cameroon ha berniol Yaoundé ñande 9 lewru aranderu hitande 2014 ɗo ɗum fu majum bakin geɓe capanɗe tati on wi barka e hitande hesre ha mo Allah ɓanti daraja muɗum Paul Biya ardiɗo lesdi Cameroon ha arandejum laati ɗum sénateur en dow ardungal mawɗo maɓɓe Niat Marcel Ndjifenji e ko tokki bo député en wato ha saare assemblée nationale dow ardungal Kavayege Djibril président jo maɓɓe e ko tokki bo laati ɗum wakili en feere feere taweteɓe ha nder lesdi ndi dow ardungal naibi wakilijo arandejo bitiɗo Amadou Ali ɓawo ton bo saare sawariji jogitirgo resku lesdi Cameroon e nden bo tokki mawɓe saare kita dow ardungal mawɗo maɓɓe biyeteɗo Alexis Dipanda Moyle nder geɓe ɓurɗe teddugo ɗo tawe yebre Jambiya RDPC dow ardungal Jean Kwete e nden bo mawɓe ɗuɗɓe ha ko larani Jambiya nga taweteɓe ha nder jihaji lesdi Cameroon nder maɓɓe ɗo tawe lamiɗo Fumban Ibrahim Bombo Njoya e non bo El Hadji Baba Amadou Dampullo jawmu télévision DBS latinga arandewa bo e ngota ha ko larani marugo bolle asili en leddi ha nder Afrika cakari e ha ko larani jambiyaji luttuɗi bo ɗum Bello Buba Maygarimo UNDP kanko tan dari ha jayawri jambiyaji majum kawte ɗuɗɗe wi barka e hitande hesre ha ardiɗo lesdi Cameroon mawɓe cuuɗi jangirle mawɗe wato biyeteɗe université kawte saare filoɓe e mawɓe ɗuɗɓe mariɓe jayawri kamɓe fuu ɓe waɗi salande maɓɓe e ɓawo ton bo Edgar Alain Mebbengo wakilijo mo suklani soja en kanko ɗo wi yebre ko larani soja en général en colonel en e mawɓe woɗɓe bo ngam wiigo barka e hitande hesre ha ardiɗo lesdi Cameroon e tokki bo kudiɗɗiraɓe ɓadditinaɓe ardiɗo lesdi Cameroon saare suité national suklaniɓe ɗaɓɓirru ɓe fuu maɓɓe ɓe caali goto goto e bo ɓe safotiri e ardiɗo lesdi Cameroon moftorde majum waɗi ko ɓurata sa'ire woore ngam wi'ugo barka e hitande hesre e nden bo nde laati moftorde nde yejjitittake ngam bo ɗum woni arandejum be saare kawtal Sena jonta kam gite fuu hooti ha hitande 2015 ngam barka e hitande hesre be tammiɓe wongo fahin be ngendam e wonɓe ha laamu. Naam e derɗiraɓe daroɓe suudu DBS TV on gettama ha dede wasilaji ɗi on gadi bindi mawɗon ɗi on bindi min getti on min ɗo mari haɗɗo ni Zainabou wato Zainabou a wiyana ɓi Alaji Haliru wato ha nder berniwol Ngawdere a woni a yetti suudu DBS be waɗango ma wasila ka Ngawdere a laari ɗum seynima nonnon en ɗo mari Bilkisu kayum bo ha jiha nder Douala ɗo a wi a woni a ɗo yetta DBS TV be dede wato siriyaji ɗi min gaɗi min ɗo mari Amadou Tidjani a wiyan fu a jinganowo kuje gargajiya larugo kuje gargajiya ha nder DBS TV ɗo fottinama ngam majum a sottinay gite ma ha siriyaji ɗi DBS waɗata nonnon min ɗo mari haɗɗoni ya'u an bo daga Nigeria a woni a wi ha radio gotel a huwata ngam man fottugo be DBS TV ha berniwol Adamawa fottanima masinta hawtade be ƴamɗe ɗe a nani ɗum ƴami laamiɗo fombina min gettima ya'u radio gotel daga Nigeria min gettino noon himɓe gembu fu a hofni ɗum e ha fahinta en ɗo mari windanɓe en haɗɗo ko larani Habibu a wi an bo e Doualayel a woni aɗo jingana fulfulde nonnon be wonɓe heedi ko larani Likop sobiraɓe maɗa ɓe fu maɓɓe a hofni ɓe aɗo andi ɓe accay larugo DBS ngam man aɗo tiɗɗiɗini ɓe dow larugo DBS TV nonnon e DBS TV ɗo laare jihaji fu miɗo mari haɗɗo Yaya Diallo nonnon hamme konne ha
ha Gabon, Libreville Gabon, wi aɗo wati hakkilo do DBS TV a accai larugo DBS TV daga Mali ha yotti Libreville Gabon, on fu on gettama. Non en do mari haddo ni wondo Côte d'Ivoire kanko bo o wi inde mako Hassan Diaby ha Côte d'Ivoire min gettima be watango DBS TV hakkilo min do yela ha ko tammi warugo en windidiran haade de ko larani wato peral amin gal internet min biata be windi haɗo ni en potay en jangana be fu woɓɓe feere ƴami haala dina inchallah haala dina min horana non ɗum hakko larani wato femtetingo islama ɗum tan mi jabago on ha totton inchallah hakko larani ƴami moɗon ɗi dina ngam majum min ɗo tokkitini shirya min ka hande e janggo be wasila yimɓe ɗiɗorɓe ɓeɗo fodde ko nden en jaahe en jaroya chete e shaiki dawara en garta ha jonde men nde ɗo en tokkitina shirya meɗen ka hande e janggo. Shayi kokkohi sembe e njamu. On heɓan shayi man nder kantinji mawɗi e pamare, nder gure mawɗe e pamare. Sete e shayi jareteki ko ndey fu. hande duuɓi ɗuɗɗi on ko Hajja Aissatou ɗon nder ndemri e durgol nden kam na ɗum majjiru on nde o lamminama ardiɗo kawtal biyetegal Sodelko suklaninga ndemri durgol e yarugo al adaji yeeso barikiwa rewɓe ha nder département Mayombere nder jiha Adamawa. ɗo man kadi be seyo e nder welwelo on oɗo wiya kawtal Sodelko waddani ɓe wato wallinde mapindire ha nder kuuɗe maɓɓe. ngam man kadi o waɗi wallinde ha ko lahani ngesa gene dabbaji e ngesa butali bo. Ngesa gene je na'i nyamata kanjum on min artiri min remi hectare ɗiɗi hande duuɓi 5 bo min ɗo huuda. Min on président départemental Sodelko ha Meganga. To dalila Alaji Baba ɓe wati am président départemental wala ko mo mi anda leñol pat min hawri leñol ɓe min meeɗay fottuko pat hande min hawrti min derɗiraɓe. Naam, en jaroyi sete shayi amin ki dawara hawtade be yigo ko en yino dede ko Sodelko waɗi ha jonde muɗum e miɗo yahata on Aissata Sidibe fodde ko en garana ko heddi ko joni Sodelko mi yi a watti doloke Sodelko o a yi a watti doloke Sodelko gawdere a inni Sodelko no welima ha feƴƴiti tawi noon tabital pulako e bilital fulfulde no ton kon ɗum wiyata en fi Sodelko? Sodelko mi weltiɗo sanne ko mi wari e Cameroon mi nani haala Sodelko mi weltike sanne. A andi min hande habde ko gondum ko pulaku no, donc so mi iwi Mali ana wiye fulɓe won Cameroon ni kam mbiɗa andi mais yimɓe Mali hewɓe anda ɓe pulaku ana Cameroon, pullo Cameroon hulta pullo fu. ɗum mi tawi ɗo Cameroon miɗo weltani Sodelko sanne. Sodelko gollini pulaku, tampani pulaku, holli hono pulaku wala. Andi bawɗo waɗa initiative moƴƴina walde ko wallata tan pulaku kañe nagge e pullo probléme ngaji mum ɗuɗɗi darontoɗo ɗum hande les duniyar no les fulɓe heewa wana haala e wiye neɗɗo goto waɗa initiative mum moƴƴina walla wiya mbiɗa walla bandiraɓe am fulɓe. Min o neɗɗo mi wawa yobde ɗum par ce que fay somi andamo mi yeymo mi wiyan min mi walli par ce que mi e makko fuu min haɓre wotere kaɓorɗe wona gotum. Andi homo fuu ko wawi watta sa ara jogui jawdi ma a walliri leñol ma a golli sara jogui duwaw lobbo a waɗi duwaw e leñol ma a golli a faami. So ara jogui ɗum honno min no gaɗanmi ni hande mi wala jawdi mi wallira pulaku ka mbiɗa jogui hakkilla lobbo e dow pulaku, mbiɗa jogui yidde le yonki e pulaku, mbiɗa holla
ko woni fina tawa pulaku ɗum woni bawɗe han donc sodel ko ɗum so golli ɗum nder Cameroun golli ko hani e ñaaƴani pulaku duniya du fuu nani ɗum sodel ko mbiɗa yiɗi ɗum baba am andi min baba Amadou yete donc mi yiɗi o waɗa kam représentant sodel ko ha Bamako min naɓa tan sodel ko par ce que sodel ko ɗo mi nani inde mum welde ɗo ha fa hande sodel ko tinno ko wonni e pulak ko Allah wallu en walla ɓe walla sodel ko min ka mi sodel ko no mi naati e walde me association mi won hen na Amadou Bakary hande an fu aɗon nder membre en Sodelko e ɗumeji yigoma hande goɗɗo umma daga Bamako o wara hande o hosa tutawal Sodelko kanko fo wiya o nasti welimo o yiɗi bo o wona hande kanko lattata jaygol Sodelko ha lesdi e wato Mali ko a wiyata en dow majum ko wiyata men kana Sodelko daga en tigganga bo dabare men be anniya men fu na Sodelko huɓidina duniya fu e nda ɗum jotta en gi goɗɗo garɗo daga Bamako o hotan bo o hotida be tutawal Sodelko o yaha o ɗisana amin hatton minin bo hande kam min ɗon mari goɗɗo mo min andi oɗo dari darde amin hatton fulɓe ɗum ba o wi hande o holli tinare fulɓe o holli kawral fulɓe ɓe umma e ɓe goni pat to ɓe ngari ɓe potti ɓe annidirɓe ɓe wotuɓe wala koɗo hakkunde maɓɓe ɓe diwtotirta ɗo ɗum hunde wonde masinta ba jotta ndamo o wari ha men amma bato en andinomo daga o pamaro ɗo hunde hayɗinide sam en mari ha fulɓe e ngam majum mi tawi goɗɗum feere ha mako wato hunde himmiɗinide nde o wi kawral rewɓe be tinare rewɓe fulɓe ko jooɗi fu ɗum rewɓe tiniɓe hande ɓinguel to ngel eltaka ni ɓe mbiyan debbo dadirawo mako on eltaymo en tawi rewɓe men kamɓe ɓiroɓe kosam kamɓe defoɓe kamɓe tenoɓe ɗo pat ɗum kuuɗe rewɓe meɗen e ngam majum bo hande ta wona en ngari en nasti nder jamanuru en kawri be leƴƴi goɗɗi feere en mbiya en jofan ɗabiya meɗen debbo hanayi jooɗa ha saare non sey o tefa ko o huwa o anda kanko aynata ɓikkoy kanko eltata ɓikkoy kanko suklanta bo leñol to leñol woodi nden kamɓe ƴama moye wiyete dadirawo kanjum mi tawi hunde man nde fottaniyam e ɓesdata wiigo bo Allah hokkumo tinare o ɓesda ha dow ko o huwata heɓa o wallita kala rewɓe fulɓe fuu ha duniya e kala mo mari haaje tokkangomo bo na hil pullo tan kala mo yiɗa biya pullo be yaakeji pullo fottani ɗum ɗo fulaku ɗo maɓɓitani ɗum laawol nastoto hutiniran be fulɓe Naam Amadou Bakary e Aissata Sidibé ɗo ko en wolwa goɗɗum feere mi yiɗi en yaha en laara ha dede kuje ma waɗeji ma je a waɗata en yiya ko a waɗi wato ha hande ko larani an bo siriyaji maɗa ɗi a wallirta pulaku banno no a wiri ha ko finatawa a wiri ko naam finatawa ndarema finatawa Aissata Sidibé
Naam, ɓawo larugo dede fina tawa Aissata Sidibe. Aissata Sidibe, ɗumejum on a heɓi ko on to heɓuɗa ngal ɗo tiiɗal innumi ko on to saggitiɗa ɗum ɗo ko waɗɗa kon haray fina tawa on la jogiti ɗum ɗon e ɓernde wotere jungo goto kon ɗo heɓuɗa o dole ɗen. Ok, andi hunde aduna fuu ko gollata e duniya fuu wajibi tampirindi neɗɗo sa tampayi ɓe wi sa muñay curki a heɓata ƴulɓe ma yiite donc min fa hande mbiɗe woni e nder tampiri ka tampirin ko noon mbiɗa yiɗi tampirini mbiɗa ñaena ɗum par ce que nder tampiri ndi komi heɓay fuu mi heɓan inde lobbere mi heɓan biyoɓe a Aissata na tinni e pulaku fay so yiɗa Aissata e mbiyan Aissata omo tinni e pulaku omo habda e pulaku ɗum tan kay mi nanan ɗum hande so mi maayi joni e haalan ɗum caggalam donc mi wiya alhamdulillahi rabbil alamina mi yettiran ɗon Allah e mi e hoora mi gollan ko jeyata ko fuu déplacement ko mi yata fuu e duniya mi wiyata so mi yeehi toon mi heɓan yiɓɓe kam jiiɓe pulaku tedduno e pulaku ɓe wallata kam mi wiyata ɗum ka min jogii mi gollan lebbi tati lebbi nayyi so mi golli komi heɓata ɗum mi waɗa billet d'avion to mi nani ko pulaku kawrtal woodi fuu e duniya so mi noddama ana wela kam mi noddama mi neldama billet am mi yahan mbiɗa seyi ana wela kam mbiɗa ñaƴira ɗum ka ko mi noddaka so wiyama fulɓe fuu nodda mi domata wiide e ha mi nelde billet ma fam waɗe non mi gollan ko gollumi ko ceeda mi ƴettata mi sooda billet am komi watta ko fuu kuugal ko jiyoton ko fuu mi waɗana hoore am par ce que komi waɗi ɗum leñol am ballanmi ka mbiɗa wawi somi dawi mbiɗa heɓa toon walloɓe sato e yiɓɓe pulaku darontoɗo honno no ma noon ni joni an a walli aɗa yiɗi pulaku aɗa andi leñol a noddi kam mi wari nder émission maɗa hande janggo mi wowli wonɓe nanan kam hande ɓe yi kam mari maɗa wowɓe yiide kam ɓe faamay Aissata hon woni Aissata hande ɓe faami o woni Aissata donc mire barkine andu dow ɗon a walli kam ko mawɗa wallirde kam donc mbiɗa wiye tiyabu maɗa mi welti sanne e Aissata woni noon kadi e jejjitali babirawo meɗen Alaji Baba Amadou ɗan Pullo ko kanko kadi koko jingi kon o waɗi ko Cameroun ɗo fof ko DBS tum woni e wolde pulal fe on ɗo ni tawa et puis DBS kay ko international ile wiide DBS kay mbiɗa andi ɗum DBS mbiɗa andi ɗum fadde andude onon pat mbiɗa andi DBS
e miɗen weltani ɗum sanne to pulako woni e duniya fuu hande ana weltani DBS par ce que DBS ne walla pulaku eɓe waɗa langue fulfulde tan eɓe darani ɗum donc so fulɓe keeɓi hono ɗiɗo chaîne ngaji heewi en mbiya alhamdulillahi donc DBS nanɗo mi refa hande eɗen jotta DBS Allah ɓeydu DBS yeeso Allah wallu ɗum no heɓa wallira pulaku. Naam, Aissata Sidibé hawtade ɓe on arɗa DBS jentuɗa tunnanɗa ko Amadou Bouba Diallo innuɗa noon a inde makko inde baba makko Amadou tawi noon tegguɗo mbadi ndin kadi ko Amadou Baba wiyete on wiyata noon e ɗum ɗo fof tawɗi noon ko kadi ko Camerouneɓe par ce que haray so wiyama Diallo jama ɓurna fof no darirde ɓawoɗa andi min mbiɗa weltani baban Amadou Sanne ɓe mi nani golleji kewɗi ko golli wonko ɗumi holla e baba Hamadou o mbi hoore makko nde ana jooɗi dow ballaji makko omo andi hoore makko o ɓi pullo noon o ñayri pulaku o hersina e pulaku golle ko huwata ko fuu miɗen nana miɗen jiya miɗen jettimo dow ɗum fa hande Allah hokkumo sa'a Allah hokkumo gurdam e cellal no wallirta pulaku no wallirta sodel ko no DBS no yarta yeeso fuu miɗen ñaagui Allah wallumo walla kala alsilame fuu jiɗɗo wallude leñol ngol e andi Amadou en ɓe ɗum mi wiyata ko wana Camaro baba am Amadou wana joni fuɗɗi gila e nulaɗo sallallahu alaihi wa sallama Amadou en e gollani ko moƴƴa koɓe waɗi fof na moƴƴi ɓe joyi en yurmede ɓe joyi en teddengal ɓe joyi en balligu donc so Amadou waɗi ɗum min juwata minen mi andi Amadou en par ce que mi andi baba am no worri Amadou fuu mami yi mi andi joom moƴƴo ɓernde joom gollo e kuugal lobbal donc so baba Amadou waɗi ɗum o waɗi ko tawi min jottimo pullo ɓi pullo Allah wallu pulako amin Aissata ta woynamde Amadou Bakary en ɗo wara ha ragare siria meɗen e ɗumejum a wiyata ha bolle maɗa ragareje fodde komi jaɓɓita Aissatou e mbadiɗɗiraɓe laroɓe DBS ko a wiyata en ha jonde ndeɗo ɗo inchallah taka ha Aissata maniyam ɗo ka wodi komi wiyata tuti mi mana Aissata fahinna to nam ɓawo man mi heɓa mi hofno derɗiraɓe e derɗiraɓe amin wonɓe ɗo be wonɓe dayiɓe be mayerleje ɓe min heeɓi ha nder leñol be ha de sobiraɓe Allah yaafuɓe kamɓe man ɓe fuu kadi Allah yarubo de kuugal ngal en kuwata sariya meɗen ɗo Allah wangal yaha yeeso e ko en bonni hatton Allah yaafo en e de ko en moƴƴini bo Allah wallu en ɓesda moƴƴingo nam Aissata e mbadiɗiraɓe daroɓe suudu DBS TV en ɗo gondi be Aissata Sidibé en ɗo yaha wato nanugo kalimaji mako ragareji ha jonde amin ndeɗo nde hande e janggo hawtade be jaharle mako Aissata a neeɓi Cameroun ɗo aɗo numa fahinta a ɓeddan wato ñalde ha nder Cameroun ɗo nakko aɗo dow salago hande mbiɗe Cameroun ɗo hande woni mi waɗi lewru mi wari no ɗoni fijo nayyi julde nayyi to Abbo mi gayni ɗon mi yeehi Marwa e yalwata Marwa premier mi yeehi toon hande mi wari Douala mi wala ɗo kuugal Douala mi war hay hunde waddani kam so wona DBS ɗum waddi kam nder Douala ɗo hande donc mi wowli e DBS mi yewtidi e bandiraɓe am Cameroun miɗo welti miɗo seyi donc mi jewtiɓe fuu no ɓe yiɗiri kam noon nord Cameroun no yiɗiri kam noon min ɓuri yidde ɓe mi yeehi Ngawdere mi yeehi Marwa Garwa mi anda hoto ɓuri yidde kam donc miɗo weltani Cameroun mi andi pulaku na jogiiɗo sembe pulaku na jogiiɗo semtende pulaku na tinni e Cameroun donc fulɓe Cameroun oɗon mbawi ñaaƴude Allah ñaaƴini on par ce que oɗon jiɗi pulaku oɗon balla pulaku donc mi yetti Cameroun fuu dow ɗon
Naam Aissata on nani rewɓe fulɓe Aissata wimon pulaku on jingana pulaku woni fu nden nden tata yejjite bo keddiɓɓiraɓe mon on hawra hoore on fu mon on wona gotum on huwa dow lawol gotol on ekkitina ɓe deydey ko mbawɗon fina tawa moɗon bo tata on yejjita bana laamiɗo fombina wi ko mo yejjiti fina tawa mako wato o fotan be mayɗo ngam majum Aissata Sidibé ila fala ɗumannade salminde woɓɓe wonɓe ne ƴewde yaasi leydi Cameroun oui ndara télévision ɗo caméra ma on voilà salmina ɓen ɗon fof mbiɗa jowta Afrique fou mbiɗa jowta Europe fou par ce que min Allah walli kam yiɗi kam mi laatike pullo mi yiɗi pulaku dow ɗum duniya fou yiɗiri kam donc mi wawa indude ɗo inde neɗɗo goto mi wiya mbiɗa salmina ɗum tawaɗo fuu wona ƴeewa kam joni mi Aissata Sidibé o so Cameroun noon so Mali noon so Sénégal Mauritanie Guinée a warde Abidjan Burkina Niger Nigéria Sierra Leone Europe Afrique Asie America ɓen fof wiyana yiɗi Aissata donc min du mbiɗa yiɗi on fof mi salmini on fof mbiɗa duwano on fuu duwanon kam Allah walla kam hokka kam cellal e gurdam no mi heɓira mi habda e pulaku mi walla fulɓe rewɓe ballodiren Naam Aissata naam mbadiɗiraɓe daroɓe suudu DBS TV suudu ndu hande janggo en yiidi be Aissata en nani dede ko wolwi hawtade be Amadou Bakary haɗɗoni min hofñon ni yettion be dede wasila kan waɗani be watango amin hakkilo e dede ɗo woni sériyaji ɗi hande janggo ha woni e haadugo Aissata miɗo siftira himɓe ha Maroɓe waɗima noon woni ardiɗo wato ha rewɓe bana no ɓe mbiyata wato e laamiɗo ha rewɓe ok komi yano festival yelwata ko andi mbiɗa barkina ɗon yimɓe festival yelwata fou kammari festival yelwata waɗi somi waɗi Cameroun ɗo go'o am warde Cameroun Baba Sadou waɗi kam invité o wimo omo festival yelwata tawi mi yeehi laamiɗo fombina noddinomin tabital pulaku o wi waram laara Cameroun mi hawdita ɗon e festival dow ɗum ɗo art kañum e culture donc min ko ɗum gollami so wiyama mi wara mi hawra e ɗum mbiɗa weltani hen donc ɗo mi jowti ɗon sanne Baba Sadou mbiɗa barkinamo e sababu makko waɗi somi naati Cameroun ha mi yi DBS mi yi fou e Baba Issa Marwa Alhaji Issa Marwa mi jowtimo sanne kanko yi kam so pulaku am o welimo o wi Aissata waɗan julde nagge ɗum ɗo ɗum woni avec Aminatou o mi waɗan ziyara e Aminatou Allah e sababu ɗon hande ha mi wari Douala kammari mi jowti ɗon Baba Issa Marwa mi jowtimo ɗon e kalimawol ma ragarewol ko ɗum ɗo woni ko a jewti Alhaji Issa Marwa non Alhaji Baba Amadou Dam Pullo e kala ko tawama ha lesdinol mbadiɗiraɓe daroɓe DBS Amadou Bakary min gettima be warugo ha siriya ka ɗo nam Aissata Sidibé min gettima be warugo min ɗo yela kadi a jogan tutawal ngal ɓe gokkima ko larani ardingal rewɓe ha ɓe waɗi kam ambassadrice festival yelwata Marwa premier nam e mi jaɓi monsieur le maire Okay. Amadou Aminou mi jaɓi nam ise ko min getti Amadou Aminou min getti kala ko larata hande e janggo fou e haɗɗo min ɗo wonni be nono Fotche non e Abdoul Goma ha do bo min ɗon ɓe chrétien foku non ɓe McDonald non Amadou ɗon haɗɗo ni hawtade ɓe Mamadou Sani ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon haɗɗo mawɗo maɓɓe haɗɗo Dale Bias o wiyete non tata yejjite kadi hawranowo amin hawre hatto Mariam Hidaya non Amadou Bouba Diallo mawɗo amin tilimɗo e non Jean Jacques Abdoul Aziz Bediang min mbiyatamo e non Philippe Soté fahinta mi ɗo yetta on fuu moɗon daroɓe mbadi DBS TV ha siriya garan ka to Allah teniɗo yaari on kimin kolla non kuje feere feere tilimɗe ko larani hande e janggo Kati
Dattijo baba dotti en Allah yaram waldema yaran ko sambiraɗam oɗo mari solliɗi barka oɗo mari na'iɗi barka